assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe ene wayno kadi en garti e jangde men nde wonno ko hande mbino eɗen guddita jangɗele men ɗe ɗo kadi mbaɗen kadi windande wawore jokkude jangde meɗen ƴeewen ɗo ko sen laaɓoya wi noon allif ko ni wayata joni allif o sa waɗimo dani pesgel ngel woni ɗo ko ɗo mbiyatamo a kanko woni oɗo a mo janngunoɗa e Pulaar o ko pesgel ngel wiyete a so waɗi ni tiginte pesgel dow e muɗum ha joni ko a woni ɗon ha joni a yaltani a ayi hunayde so hoddirama noon a waɗi ni tiginte o ni allif woni yeeso muɗum pesa goo ɗiɗi wonti an ay wonti oɗo a woni peskal gotal ngal oɗo na woni peskal ɗimbal ngal ay ko ni windete an an joni noon sa waɗini tiginte o allif woni yeeso muɗum pesgel gotel dow muɗum allif o fooɗimo no mbirata e Pulaar ni mbaɗani mbaɗa a ay wonti a wadde a jangi a mo fooɗani an ɗiɗi mbaɗi ni andu fooɗata ko ma wona gotal tan nde mbawa fodde wadde hande a jangi a an a ko wayno joni sa wattini less allif o a waɗini less to ha gayni peskel ngel woni less andu wonti i ay pesgel less ko i jangata e ay tiginte nani pesgel less muɗum ha joni ko i woni ɗon allif e tiginte nandi ko jahata ha joni mbiya i pesgel ngel woni i joni noon sa waɗini tiginte o ɗiɗi less ɗo mbinoɗa ko an ko a woni hen ɗo ko less wadde ko i o mbaɗata ha gayna o moni gadda na o ay mbawa wiide en fooɗani joni noon sa waɗi ni tiginte o ni ko i wonno joni noon sa yiɗi foddemo less fooɗirte ko yanara wadde alay sago mbaɗani ha gayna mbaɗani tiginte o dow ga hayde ɗo mbawata wiidemo i ɗo sa waɗini yanere yeeso muɗum ko i woni ɗon walla mbaɗa allif ni allif ha gayna mbaɗani i mbaɗa yeeso ɗo yanara ay ha joni ko i
ɗo ko ii, ɗo ko ii, ɗo ko ii. ayde ɗo ii, ɗo kadi ii. ayi ɗo kadi ii. ayi ii. hande en jangi portal dow e portal less ɗo masete e allif kaɗen ɗo hade min woɗɗoyde taw kadi jiiboɗon portal dow. portal ngal ɗo dow woni a. o jiide portal dow noon sena fooɗa ko allif fooɗirte walla fooɗire allif jowiiɗo walla fooɗire allif taƴƴo. portal dow ko ɗo haaɗi polle muɗum ma yi yeeso muɗum allif walla a yi yeeso muɗum allif jowiiɗo walla jiya yeeso muɗum allif taƴƴo. a faami ɗon de ko ni wayi. joni noon portal lesne fooɗirte portal les ngal ɗo ngal portal les kangal wiyete i fooɗirte ko juburi yaha walla yahanara nani walla yorit. ɗum ɗo fooɗirte portal les ɗo sa faami ɗo tan jangdema yaawi. ɗo tan woni hande en jangi a mbaɗen dani garen ɗo ay ɗo allif oɗo ko ngel ɗo pesgel woni oɗo a. wadde ganda kalɗo jimi pesgel ngel ɗon pesgel ngel jimi ɗo ngel kangel woni a to bange masgal. joni somi ari ngel ɗo pesgel dow e tiginte e ɗo ko gotum ɗo certani allif walla tiginte pesgel dow tan ko a woni toon. wadde a nani ɗo noon ko allif oɗo mbiɗa an teskede masgal gotal ngal woni a ɗimmal ngal woni na. mbiɗa an ay fooɗani ay ɗo ko an pular ɗo ko an arab ni windirta. ɗo no sara fooɗa allif mbatta yeeso muɗum walla allif jowiɗo walla allif taƴƴo. a faami ɗon de ɗum woni mbaɗɗa ɗo a ay pularani a. wadde mi faama kala ɗo mbiyami portal dow ko masgal kañum e oɗo a nandi ko jahata e masgal. ɗum noon wadde portal dow so jogori fodde alay sago mi yiya to yeeso mum ɗo allif walla mi yiya yeeso mum ɗo allif jowiɗo walla allif taƴƴo. ɗum ɗo woni maale kolloje podgal portal dow. so tawi noon ala sidda tawi noon ala sidda sidda o haɗanma fodde sidda haɗanma fodde so tawi ko portal walla ko tulal fof fotta kadi. wadde hande en jangi a
fooɗani, ay ɗo ko a fooɗani, ɗone ko tiginte ko a woni ɗon fooɗani, ɗone ko a fooɗani. ay ɗo an fooɗani, ɗo ko an fooɗani. seɗa fooɗa ko gotal wonata ɗon mbiya a ko fooɗimo mbiya allifo. aynani pularani a ɗo ko pottal dow ko masgal kañum e a tollodiri. mi winoma qur'ana arab nandi masɗe, kamɓe nandi polle, kamɓe nandi sidda. wadde so jogori fodde fooɗirte ko allif walla allif jowiɗo walla allif taƴƴo. ɗo noon ko les woni. so woni les pottel ngel kañum oɗo i nandi ko jahata e masgal. a faymuji de. wadde ɗo ko i pular, ɗo ko i qur'ana walla arab. andu allif e tiginte ko gotum, les woni andu ko i woni ɗon ha joni. ganda ngel ɗo pisgel ko masgal, les ko i, dow ko a. ay ɗo ko les ko i, ay ɗo ko dow ko a. pesgel ngel so woni dow andu ko a woni toon, so woni les andu ko i woni toon. ay ɗo ko in, ay nani in fooɗani. kono ɗo o i o ko oɗo yanara addi ha woni i wonno fooɗani. kono yanara o walla jubriya walla yurit so woni yeeso mum tan e pottal les andu fooɗat. ay ɗone tiginte so waɗi yanara yeeso mum walla yurit andu wonti ko fooɗi i o yanara. joni noon ƴettu tiginto pawa dow, ƴetta masque ngel pawa les muɗum. ay so tawi ko masgal ngal ko les woni mbiya i, so woni dow mbiya a, tural mbiya u. kono ɗo jonko lesgal woni ay ko fooɗi i o yanara. wada mi faama pesgal les ko masgal tolnodiri koye i mo pular. wada mi faama pesgal les sone fooɗa fooɗirte ko jubur ya walla fooɗire yanara walla fooɗire yorit. taw noon sidda walla kowal, ɗe ɗiɗi so woni yeeso mum andu haytata fodde. holko wiyete sidda? ɗum ɗo woni siddum. ay ko wayni ko ni ɗum woni sidda, ɗum ɗo woni kowal. a faami? sidda noon kalɗo tawa ɗiɗi woni ɗon. kowal kalɗo tawa goto woni ɗon. sa wi alhamdu, al ko laam goto woni ɗon. kono sa wi iyaka, iya ay i e ya bendi ɗon. sa wi muham e ma a heeɓi muhammadu, ay muham e ma woni muhammadu. wadde sidda kala tawa o tawɗa siddode fawi dow mum ɗo ɗiɗi fayi ɗon, ɗiɗi gon ɗon. ɗum pamata guila jaw haɗama yoɗɗoyde jangde ma. takkuɗa ko wiyete sidda
eko wiyete kowal. wadde kala ko wayni ene wiye sidda, ko wayni ene wiye kowal. sidda e kowal so rendi kañum fof ko a jaggata, ko a tan nangata. A sidda ko a, kowal ko a. nani sidda o ko a, kowal ko a. joni heddi ko mbaadi ndi no ari fof so fayi koye tural mbiyata mu ham ma, ay a haali hen a. ay mu o ha kowal ngal adoto haalede, kono kowal ngal waylete watte sidda. a wawata ƴettude sidda ha gayna pawa dow mum tural walla peskel less walla dow, jaɓata. ko joni noon ko sidda o ɗo kowal ngal mbaylata, mbatta ɗum sidda. on sa walan pawa hen pottal dow, sa wala hen pawa hen tural, sa wala hen pawa hen pottal less. kono sidda kowal noon jadata. kono sidda noon ene jaɓa pottal dow, ene jaɓa pottal less, ene jaɓa tural. a faami gasi. o toɓɓe less wata wal le, wata wal le, jaɓi toɓɓe ngel ara hen. wo amma noon kamɓe ɗiɗo ɓe jatta. sidda pawade mum kowal jaɓata. on paami ɗon de. wadde ɗo to woni a fooɗani, wadde a nani fooɗani. ɗo noon ko ha ganda allif e tigguinte ko gotum. pesgel ngel tan teskotoɗa dow woni a. ɗiɗi dow mbiya an fooɗata. ɗiɗi kala ɗi jiya ɗiɗi hayti fodde. ɗo noon so woni gotel nde puɗɗa fodde mbiya ay ɗo ko i. allif e tigguinde fof so rendi nani ko jahata. less ko i, ay i nani wadde wiya i. ɗo ko tigin less woni mbiya i. ay nayide ɗo ko in, ay ɗo ko in fooɗani. kono ɗo ko i ene fooɗi, ay i ene fooɗi. no mbirta i goto wonno goto, ayiɗi fodde ɓeyda i goɗɗo, mbiya i gane ɓeyda yanara less yeeso mum walla yorit walla jubriya. a faami. ay ɗo ko tiginte, ɗo ko yanara fooɗi. ko tiginte ton gotel ngel woni i, wadde ngel ɗo woni porgal, ay woni ngel ɗo. wadde mbiya i. joni oɗo tiginte fawmo dow ɗo yanara wona ɗo. on sa mbiya i. ay ɗo woni i o woni goto o, wadde yanara o woni oɗo. ɗo mbiya ko i, ɗo mbiya i. wadde a faami hankadi pottal dow ko a, pottal less ko i. a ko fooɗirte mbiya allif walla allif jowiɗo walla allif taƴƴo. gasi. a faami ɗon de. pottal less ko fooɗirte mbiya i. juburiya fooɗirte walla yanara yorit. gasi en kaaɗiɗo. ƴette kuɗi mon e carnet mon mbañitoɗon jangon ɗigga. on paamani garon noddon ɗo e oɗo numéro 00221 77 906 14 81. gara taggi saggal ma saggani ɗum yiɗa, walla an keso jiɗa nadde o gara ndewaɗo whatsapp o nan ɗon, gara no mbaɗa hen haalandema, indema, yettodema, kaala ka janggowo, min kalama serɗeji ɗi aɗi belma jangga, ɓeyda gaccuma ndeeƴa. ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah, Yaya l'école Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. on jarama, wassalam.